Ibrahima Yoni to Magama, to Likseyba Gorgol, to Babaɓe Loti, to Wan Wan, to Abdallah Jeeri, Buggere Poli Boɗeji, ko on waktu joni ha toon to Bubu Awjel Jeya, gardiɗi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Mani fuɗɗoro toon to dowlaji Europe, haalen kay ko fati e Europa League, ñande ɗiɗi miijo. Ɗen ɗon potide kikiɗe hankinɗe jokkino yuɓɓinen mani hen to jeeƴiɗi wonɗe taw ko Saydou Abouba toon to dowlaji Europe noon heɗoɗen mani yaha toon to leydi Allemagne, haalen kay ko fati Bundesliga mo leydi Allemagne, ñande jeegoɓijo koye kikiɗe hannde ɗen ɗon potide fuɗɗe yuɓɓinen mani e jokki noon yuɓɓinede e ñalawma janngo toon to leydi Allemagne to La Ligue Santander mo leydi Espagne ñalngu jeetaɓijo e kikiɗe hannde ma ngal ɗon potital ngal udditu kay ñalngu jeetaɓijo e kikiɗe janngo ma nde jokku yuɓɓine toon to leydi Espagne to Premier League mo leydi Angleterre ñalngu jeetaɓijo ɗen ɗon potito e kikiɗe hannde ɗe fuɗɗita yuɓɓinede ma nde jokku yuɓɓinede e ñalawma janngo toon to leydi Angleterre to leydi France ñalngu jeenaɓijo toon to Ligue 1 mo leydi France koye kikiɗe hannde ngal ɗon potital ngal fonno yuɓɓinede kono noon ngal dirtinama ñalawma janngo ma nde jokku yuɓɓinede toon to leydi France to leydi Portugal Premier League mo leydi Portugal ñalngu jeegoɓijo koye kikiɗe hannde ɗen ɗon potide fuɗɗe yuɓɓinede ma nde jokku yuɓɓinede e kikiɗe janngo toon to leydi Portugal to leydi Italie man hal ko fati Serie A mo leydi Italie ñalngu jeegoɓijo koye kikiɗe janngo ɗen ɗon potide fuɗɗe yuɓɓinede toon to leydi Italie. Musidɓe tedduɓe to woɓɓe joni joni jañiɗen. Joom ñalle moon hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ñalawma o ko mawde 30 yarko ma hitande 2020 kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. En mbirɗen gardindi kabaruji fuɗɗorɗen ko toon to Europa League ñalngu ɗiɗo ɓiƴƴi ɗen ɗon potite kikiɗe hankin ɗe jokkino yuɓɓine toon to dowlaji Europe yatten hen ko Saydou Abouba kanko tigi haalanten kay e kikiɗe hankin ɗen ɗon potite no ɗe yuɓɓinira toon to dowlaji Europe. Ceerno Saydou Abouba, jaam ñalle ma. Yawur Seydi Diallo, Ceerno Oumar Diallo, jaam ñalle moon hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique kabaruji men a coftal ɓalli kaleten ko fati e jeeccude e ñalngu ɗimmijo mo Europa League jubbinaɗo kikiɗe hanki. Europa League jubbinaɗo kikiɗe hanki ko ɓeɗo tigi witeɓe CSK Sofia ko kañum en jaano ha toon to AS Rome ko ɓe mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga. Nice ko kañum jaɓɓino Apoel, noon ko Nice noon heeɓi feldoɓe loggel gotel wondude e ndiga. Real Sociedad ko kañum jaɓɓino Naples, ko Naples kay heeɓi foldeɓe loggel gotel wondude e ndiga. AZ ko kañum jaɓɓino ɓeɗo witeɓe Rijeka, ko AZ kay heeɓi foldeɓe loggi nayyi wondude e ndiga. Molde ko kañum jaɓɓino ɓeɗo witeɓe Rapid Vienne, ko Rapid Vienne kay heeɓi folede loggel gotel wondude e ndiga. Bayern Leverkusen ko kañum yano ha toon to Slavia Prague, mo kay Slavia Prague heeɓi foldeɓe loggel gotel wondude e ndiga. Young Boy Berne ko kañum yi ha toon to FCF R Cluj, ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel. Oɗo biteɗo, ɓeɗo witeɓe Poak Salovinique ko kañumen jaano ha toon to Grenade, ko ɓe mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga. Benfica Lisbonne ko kañum jaɓɓino Standard de Liège, Standard de Liège ko heeɓi folede loggi tati wondude e ndiga. Ha joni Ceerno Oumar Diallo keddoɗen ko toon to leyɗele Europe ko fati Europa League. Arsenal ko kañum jaɓɓino ɓeɗo witeɓe Dundalk, ko Dundalk kay fola loggi tati wondude e ndiga. Omonia ko kañum jaɓɓino PSV Eindhoven, ko PSV Eindhoven foliɓe e dingiral mabɓe loggi ɗiɗi wondude e loggel gotel. Lich Poznan ko kañum yano ha toon to Glasgow Rangers, ko Glasgow Rangers heeɓi foldeɓe loggel gotel wondude e ndiga. Sivasspor ko kañum jaɓɓino Maccabi, ko Maccabi kay heeɓi foldeɓe e dingiral mabɓe loggi ɗiɗi wondude e ndiga. Ɓeɗo wiyeteɓe Sporting Braga ko kañumen yano ha toon to Zoria Luhansk, ko kamɓe poola e galle mabɓe loggi ɗiɗi wondude loggel gotel. Leicester City ko kañum yeehi ha toon to Athènes, ko kamɓe pooli Athènes e dingiral mumen loggi ɗiɗi wondude e loggel gotel. Celtic ko kañum yano ha toon to Lille, ɓe mbaddi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi. Ko ɓeɗo wiyeteɓe Tottenham ko kañumen jano ha toon to Royal Asver, ko Royal Asver fooli Tottenham loggel gotel wondude e ndiga. Karabakh ko kañum jaɓɓino ɓeɗo wiyeteɓe Villarreal, ko Villarreal heeɓi foldeɓe e galle Karabakh loggi tati wondude e loggel gotel. Sparta Prague ko kañum yeehi ha toon to Milan AC, ko Milan AC kay heeɓi foldeɓe loggi tati wondude e ndiga. Wolfsberg AC ko kañum yeehi ha toon to Feyenoord Rotterdam, ko Feyenoord Rotterdam foola e galle mumen loggi nayyi wondude e loggel gotel. CSKA Moscou ko kañum jaɓɓino ɓeɗo wiyeteɓe Dinamo Zagreb, ko ɓe mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga. Ɓeɗo wiyeteɓe Étoile Rouge Belgrade ko kañumen jaɓɓino e Slovan Liberec, Slovan Liberec heeɓe foolede loggi 5 wondude e loggel gotel. O fane ko kañum yaha toon to Lagatoise, Lagatoise koye foola e dingiral mumen loggi 4 wondude e loggel gotel. Ɓeɗo wiyeteɓe Ludo Gore ko kañumen jeehi ha toon to Lask Zeng, ko Lask Zeng heeɓi folde Lida Gore loggi 4 e wondude e loggi 3. Ceerno Oumar Diallo ko ɗum ɗo wonno jencude ko fati Europa League mo, walla mbiyen jencude ko fati Europa League e ñalngu ɗimmijo toon to leyɗele Europa. Ɗo e haalirde nde ko musidɗo mon giɗo mon Saydou Abouba mo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Saydou Abouba mbo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Ha hande ko toon to dowlaji Europe heɗoɗen, sen yalti kay ko fati e Europa League taw koye ñalngu ɗiɗi ɓijo. Faden ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, haalen kay ko fati e ñalngu jeego ɓijo koye kikiɗe hande sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 30 wonande heure uji Europe on ɗon ngal ɗon pottal kay koye kikiɗe hande ngal fuɗɗete yuɓɓinede toon to leydi Allemagne, taw noon ko kangal tigi udditata kay ñalngu jeego ɓi toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 30 ko Schalke 04 kañum tigi jaɓɓoto Stuttgart toon to leydi Allemagne. Toon to leydi Allemagne noon heɗoɗen ko fati e Bundesliga mbo leydi Allemagne, ma ɗen ɗon pottiti kay jokku yuɓɓinede ñalawma janngo sanga kay wattuji 15 fawɗi hojomaji 30 wonande heure uji Europe hakkude Arminia Bielefeld kañum tigi jaɓɓoto Borussia Dortmund, ko on watta tan ɓen ɗo wiyete FC Augsburg huccodirta kay e Mayence 05, on ɗon watta noon Eintracht Francfort jaɓɓoto Werder Bremen, FC Cologne ko on watta tan jaɓɓoto Bayern de Munich toon to leydi Allemagne. Kiki janngo noon ɗen ɗon potiti ma jokku kay sanga wattuji 18 fawɗi hojomaji 30 wonande heure uji Europe ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Borussia Mönchengladbach kañum tigi jaɓɓoto RB Leipzig toon to leydi Allemagne. Sen imima toon to leydi Allemagne, mbirɗen en gardini kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar, faɗen ko toon to leydi Espagne. Haalen kay ko fati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne taw koye ñalngu jeetaɓijo. Ɗen ɗon potiti koye kikiɗe hande sanga wattuji 21 ɗi fana e hojom. Udditata ɗen ɗon poti noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Eibar kañum tigi jaɓɓoto Cadiz e ñalawma janngo noon ma ɗen ɗon potiti kay ɗe jokku kay yuɓɓine toon to leydi Espagne. Toon to leydi Espagne noon e ñalawma janngo ma ɗen ɗon potiti jokku yuɓɓine sanga wattuji 14 ɗi fawana e hojom wonande heure uji Europe. Toon to dingiral Valdebebas ko ɓen ɗon wiyeteɓe Real Madrid kañum tigi jaɓɓoto Deportivo Mboesca. Ko on ɗon wattu so yeehi ha yawti sanga wattuji 16 fawɗi hojomaji 15 ma ɗen ɗon potite jokku toon to dingiral San Mames. On faami kay ko Atlético Bilbao kañum tigi jaɓɓoto kay FC Séville toon to leydi Espagne. Kiki janngo noon ma ɗen ɗon potite kay ɗe jokku hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Osasuna kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Atlético Madrid sanga kay wattuji 18 fawɗi hojomaji 30 wonande heure uji Europe. Toon to leydi Espagne ɗen ɗon poti noon ma ɗe jokku kay e kiki janngo sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom ko FC Barcelone kañum tigi yahata jillu ha kay toon to Vitoria, taw noon ɓe yilloyta kay ko on ɗon équipe wiyete Deportivo mbo Alaves toon to leydi Espagne. Sen imima toon to leydi Espagne, mbirɗen gardini kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar, faɗen ko toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Haalen kay ko fati e ñalngu jeeɗaɓijo koye kikiɗe hande sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom hakkude kay Wolverhampton mbo Adama Traoré kañum tigi jaɓɓoto Crystal Palace. Ngal ɗon pottal noon kangal tigi uddata kay ñalngu jeeɗaɓijo toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Toon to Premier League mbo leydi Angleterre noon heɗoɗen ma ɗen ɗon poti jokku kay ñalawma janngo sanga wattuji 13 fawɗi hojomaji 30 wonande kay heure uji Europe hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sheffield United kañum tigi jaɓɓoto Manchester City. So yaha wattu 16 yoni ma kay ɗen ɗon poti jokku kay hakkude Burnley kañum tigi jaɓɓoto Chelsea e kiki janngo noon pottal ɓurgal fadede kay toon to Premier League mbo leydi Angleterre sanga wattuji 18 fawɗi hojomaji 30 wonande kay heure uji Europe ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Liverpool mbo Sadio Mané kañum tigi jaɓɓoto kay West Ham United toon to dingiral Anfield toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Sen imima toon faɗen ko toon to leydi France, haalen kay ko fati Ligue mbo leydi France ñalngu jeenaɓijo koye kikiɗe hande ɗen ɗon potiɗe fonno udditede toon to leydi France, taw noon ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Olympique mbo Marseille kañum tigi fonno kay jaɓɓade Lens, kono noon ngal ɗon pottal e kikiɗe hande ngal dirtinama, ngal heɓata kay, ngal heɓata fettude e kikiɗe hande toon to leydi France. Ɗum noon ko caggal tan nde ngal dirtina e kikiɗe hande toon to leydi France, kono noon potit ñalngu jeenaɓijo kay ma jokku kay ñalawma janngo toon to leydi France, taw noon ko sanga kay wattuji 17 ɗi fawana e hojom wonande kay heure uji Europe ko hakkude Stade Reims kañum tigi jaɓɓoto kay Stade Rennes mbo Mbaye Niang kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyete Stade de Brest toon to leydi France. Kiki janngo noon ɗen ɗon potiti ma ɗe jokku kay sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom hakkude FC Nantes kañum tigi jaɓɓoto kay Paris Saint-Germain toon to leydi France. Sen imima toon to leydi France, en mbirɗen gardini kabaruji men coftal balli taw koye ɗemngal Pulaar, faɗen ko toon to leydi Portugal, haalen kay ko fati Premier League mbo leydi Portugal. Taw koye ñalngu jeego ɓiɗi ɗen ɗon poti noon koye kikiɗe hannde ɗe fuɗɗite yuɓɓinede toon to leydi Portugal. Ñalngu jeego ɓiɗi koye kikiɗe hannde noon fuɗɗite yuɓɓinede taw kay ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay yaafo ɗon ñalngu jeego ɓiɗi kay koye kikiɗe hannde fuɗɗite yuɓɓinede toon to leydi Portugal. Kono noon Ma kay en haal ngal ɗon pottal taw noon ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyete Parcos de Ferra kañum tigi jaɓɓoto FC Porto sanga kay wattuji 21 fawɗi hojomaji 30 wonande heure uji Europe. Ɗen ɗon poti noon maɗe jokku kay e ñalawma janngo kay toon to leydi Portugal maɗe ɗen ɗon poti kay ɗe jokku sanga wattuji 16 fawɗi hojomaji 30 hakkunde kay Belesens kañum tigi jaɓɓoto Fararense so yeehi ha wattuji 19 ɗi fawana e hojom wonande kay heure uji Europe maɗe noon poti kay ɗe jokku kay toon to leydi Portugal taw noon ko hakkunde Rio Ave kañum tigi jaɓɓoto Moreirense so yeehi noon ha wattuji 21 fawɗi hojomaji 30 e kikiɗe janngo toon to leydi Portugal. Uddat ɗen kay ɗen ɗon poti taw noon koye ñalngu jeegoɓijo ko ɓen ɗon wiyeteɓe Martimo kañum tigi jaɓɓoto kay National toon to leydi Portugal. Sen imima toon to leydi Portugal ene mbirɗen en gardini kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular faɗen ko toon to leydi Italie haalen kay ko fati e Serie A mbo leydi Italie ñalngu jeegoɓijo koye kikiɗe janngo sanga wattuji 15 ɗi fawana e hojom Crotone kañum tigi jaɓɓoto Atalanta Bergamo so yeehi ha wattuji 16 ɗi fawana e hojom ko ɓen ɗon wiyeteɓe Inter mbo Milan kañum tigi jaɓɓoto kay Parma toon to leydi Italie so yeehi noon ha wattuji 20 fayi hojomaji 45 e ñalawma janngo ma ɗen ɗon potiti kay ɗe jokku toon to Serie A mbo leydi Italie taw noon ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Bologna kañum tigi jaɓɓoto Cagliari toon to leydi Italie. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗum tigi woni ko merani noon kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular toon to leydi France ko fati e jencude Europa League taw ko ñalngu ɗiɗi ken hokkite Saydou Abouba ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon jiɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo e seykude hannde Amadou Ba ɗi hoodere Pular tawa kay tawtorede e kabaruji meɗen coftal balli ɗo yesso.